wala gel mi famay amma nan mi tewta suudu baba al conférence o mi hande taw wondon na dene en keba conférence o wada balde jeedi minen be pamayno min andano min paama fa wada min gadda be amin jango e taniraɓe amin ɓe paama ɗum woni fulfulde ngam fulfulde majji sanne surtout minen kay min kadi seɗɗa mais ɓiɓɓe amin keɓata ba seɗɗa no min eera suudu baaba ɓe acca conférence o waɗa balɗe no himɓe gatta fuu himɓe ƴeewodira gaɗa e journée mo hannde o himɓe ƴeewodira noye gatta ko conférence o waɗa balɗe min gadda ɓiɓɓe amin e taaniraaɓe amin ɓe nana toye fulfulde ɓuri ngam huunde fof naawa pullo ɓi pullo taani pullo nana annda ɗum woni fulfulde waawa fulfulde nowru woɗeeru no ɗum naawi min sanne dennene min tewta e suudu baaba conférence o acce waɗa balɗe hebba min gadda ɓiɓɓe amin min gadda e nana toye min ƴuwi toye mamiraaɓe maɓɓe ƴuwi toye inndiraaɓe maɓɓe ƴuwi toye baadiraaɓe maɓɓe ƴuwi e nana ɓe annda koye dillaale ɓaade ja école kaala haa ɗoore garta wallahi no ɗum naawi min sanne suudu baaba no mi yetta on no mi yetta tabital pulaaku no mi yetta Diallo abada mi nana inde makko mais abada mi aymo hana hannde no mi yettamo Allah mawnin on Allah ƴettu en faaɓooya Allah accu laawol fulfulde mi yetti sanne